assalamu alaykum bandiraabe fulbe arde do tan min Oumar Sow yettude bandiraabe fof mi messojji mi fof kadi holdum aduna heddi mi critiqueuji kadi jaggal dan critiqueuji kala ko neddo wadi critique tan ko ha beydami kono non ko biyammi ko minen min jeyaako e wuroobe demgal pular min jeyaabe ko wurnoobe demgal pular min jidi ko wurnude pulaago min jeyaako e fedde be ngandantaane wurata ko e pular hewi ma mbi hande Oumar Sow hande o haali kono non a namnoto namdoɗa holto Oumar Sow iwi Oumar Sow finan tan totta micro wal Oumar Sow finan tan kalto haala mum wawto yetti Oumar Sow finan tan hande kalto dari journaliste en dogo paye mum wonto Oumar Sow ummi wonto Oumar Sow rewi won ina jogui lasli mum ina jogui iwdi mum ɗum ɗo noon koye faaro min jeeya so mi wi fulɓe noon kala to pullo woni Afrique fulɓe foof to Mali to Cameroun to Niger kala to pullo woni tan to Mauritanie foof ko pullo kaldani en tout cas bandiraɓe minen fodde amin mbaɗa ɗum min jiiɗa yettede min jiiɗi ko duwonede min jiiɗa yettede min jiiɗi ko wallede min jiiɗa yettede min jiiɗi ko daranede kala neɗɗo noon no yiiri min jaɓimo ɗum ɗon miijo kono minen komi mbiyata ko tan sa wone lawol gonga won hen tan so neɗɗo goto ariyem ari ma ɗiɗo gar ma tatu gam en tout cas yo Allah rokku amin tan waw ndeɗo fandare min mbawde jokti ɗum Allah rena Allah suura Allah walla kono en tout cas min e hoore mbiɗa andi ko gonmi ko wona yidde wona yidde jiibde aha ko daranade pullo wiide tan kala to pullo won noon ene itte kala jande yettode fulɓe hande e Sénégal aɗani tampine hayso ko jangde ma fownoma tan a ittama haysa nanani pulara ittete haɓe batti wiide fulɓe guine ɓen ko fulɓe jeeya hande eɓe mbiya affaire carte saison e nder Sénégal ɗum foof koye hebde fulɓe ɗum ɗon mbatten hen haqqille ganden pullo ko pullo pullo kala to pullo iwi e Afrique enen foof jiidi par ce que lasli fullo guila Égypte partout hande ko enen foof jiidi sken Sénégal naaɓe ɗen min kaalowo debbam ko jolfo kono mbiɗa andi ko ɗum tawi noon mbiɗa andi ko woni yidde ɗemgal jannal yidde kono neɗɗo wawi yidde goɗɗo taw yiɗani hoore mum jiɗen koye men daranɗen koye men ballen koye men mbeɗen leñol ngol ina wawa darade mi yetti bandiraɓe foof mbiɗa yafno kadi bandiraɓe foof mbiɗa yafno bandiraɓe foof mbiɗa yafnoɓe kadi mbiɗa wiya vraiment mbiɗa jarno bandiraɓe foof mbiɗa wiya yo Allah reen yo Allah suur yo Allah dandu men Allah jarama on jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala